la de Bambaro di Sare. Kombatayo e aduna, dum si fe de dunia. Kombatayo e dunia, dum si fe aduna, aduna. Dum si fe de dunia, dunia. Dum si fe aduna. Kombatayo e aduna, dum si fe de dunia. Kombatayo e dunia, dum si fe aduna, aduna. Dum si fe de dunia, dunia. Dum si fe aduna. Mido yimana aduna, hedo mi mai dunia. Mi mai aduna, mido hala hande konjimiko. Konjimiko kalis ina adda hala. E aduna kalis ina umna hala. E dunia kebalita ta musidal kira. E musidal kebalita ta musidal ya. E musidal pasalita ta musidal ya. E musidal pasi kosita. Tanyan kosita ye nanga kosita ye. Jam jam me adunaro, jam jam me aduna madenda ide dunia. Kombatayo e aduna, dum si fe de dunia. Kombatayo e dunia, dum si fe aduna, aduna. Dum si fe de dunia, dunia. Dum si fe aduna. Kombatayo e aduna, dum si fe de dunia. Kombatayo e dunia, dum si fe aduna, aduna. Dum si fe de dunia, dunia. Dum si fe aduna. Teude tage, foti veli dunia. Teude tage reno wada yolo bobo. Wuli konene, sibarke korenda. Wuli konene, viete konene. Purlo burno ita himbeta ko purlo balawo. Dunia.
Batoga. Saya ini
ko yardo ko nyanda bravo mon dar ko o ma do musidɓe tedduɓe laaroɓe Fuladu TV miɗen ɗo han tawe Saare Louba ɗum woni festival Youssou Pullo ɗum han woni le 29 novembre 2025 minen ɗo gari tawtorede programme festival Youssou Pullo ɗum noon mi gokka on micro Youssou Pullo mbo heɓa komo haalani en seeɗa. Salamu aleykum. Waleykum salam Fuladu TV ko weltare tan hande inchallahu hande min mbaɗat ɗo ko wayno feta mbaykaje ko Youssou Pullo jinne ladde mbarodi saare jeeya Saare Louba ngara jiiya jiiɗa kota tan jewnita ha yesso ko lawol ɗum noon Youssou Pullo nomin jiiri ɗo hanni wonani min e weltare mawde depuis to jaɓɓoto ha han kala ɗo ɗo hiire ɗo nomin jiiri yimɓe ɓe ni hoɗum mbaɗanɗa fansiji maɗa ɗi he yimɓe wonɓe ɗo ɓe préparé. fansiji ɗi mi ala jobdi mumen aduna e lakara mi ala jobdi Saare Louba ɗo jibinami kala nde noddumi ko ni wa'ata walla ɓurani ɗum noon hande laaɓat tos si Allah jaaɓi. aɗa moftani ɗumen ko gandaranta ko a meeɗa wadde gammol kesol Youssou Pullo ngol hande ngol yaldata ko weltare tan Bakson Baba hana hande min puɗɗodiri mi noddimo ɗo ko yata e duuɓi tati min baddat programme ji mawɗi hedde amen ga ha jammugel jemma cosanji ɗi o noddat kam to mumen toon e Sandugu mi ala jobdi muɗum kadi bobo Big Bara ne mi ala jobdi mum Big Bara hande studio mabɓe woni komi yaltinta ɗi soñji ɗi nan toon ɗo soñji kesi ɗi studio makko woni komi yaltinta ɗi. ko ɗo woni premiére fois argol ga Big Bara walla mbo ɓooyi arde ɗo. ko ɗo woni premier fois o wondi e kadi bobo ɗum noon wonta ko yombi min ɓooyi nande Big Bara surtout Gambia ɗo hande Big Bara e nder naale ɗo si Allah jaaɓi wonta ko yombi. Fuladu TV min ngala jobdima miɗo yiya golle ma e laaɓi tos machallah ha yesso ko lawol ɗum noon kala fansi miɗo wiya yoɓe connecto ɓe mbaɗa follow Fuladu TV because golle mabɓe e laaɓi tos ha yesso ko lawol ɗum noon ngala Fuladu TV jarnima pour wawde yiide golle amen ha welanede komin mbatta min mbawa minen kala noddude min tawtore o maɗa festival ɗo min beltima hen no fewi wona seeɗa si Allah jaaɓi ko ni tan hita yo si Allah jaaɓi. no golle ma ngala fayore miɗo ma yetta no fewi miɗo yetta Allah no fewi ɗum noon hande kala ko ari ɗo ko ɓaari e ko takki ɓe gari e jaam yaaɓe koode jaam ya en mbaɗɗum e jaam cakene jaam mi weltima no fewi Fuladu TV. ya on calminama Fuladu TV on calminama vraiment mi weltima hande arde ɗo e Saare Louba ɗum woni festival Youssou Pullo vraiment ko weltare boyi min e muɗum wona hande ko hanki min ɓoydi vraiment ko suka mo gandanɗa ɗinin wakkili nomo fuɗɗorno e ha hande ɗo mo tolni ɗo mi andi vraiment mo waɗi évolué hande kala mi yi goɗɗum e muɗum mino ñaagui Allah yo Allah ɓeydumo yo Allah naɓirmo yesso vraiment yo Allah waɗanmo kisal e ɓuural e carriére mo nangui o mo woni e lawol nomo continue vraiment ko jimi ɗo ko mi andi carrément Youssou waɗi golle Youssou Pullo waɗi golle saabu ko holliri golle ɗe ko mi yiɗum ko waɗi golle ɗe o kala mi yiɗum vraiment mi andi Gambia ɗi nanganimo Saare munde ɗi nanganimo leydi muɗum ndi ɗi nanganimo ɗum noon si a nanganama han na ɓuur an kala nangude ha tiiɗa
te mino yi ɗum e muɗum ɓaydi men ɓoydi men liggodi mina andi carrément boni hen ko ñaguimi rek population Gambie o no ɓuurmo nangande ɓe ganda vraiment ko artiste mawɗo mo wontani artiste international si Allah jaaɓi ɗum noon ɗum moftan ɗon Youssou Pullo han onon groupe moɗon o Jammuji Family. Jammuji Family mino ardi ɗo e inde Jam Record Music par ce que si a nani Jammuji Family ko Jam Record Music donc ko min woni hono wiyete mawɗo Jam Record Music e ɗum i addi kam ɗo min addori kala artiste mo gandanɗa vraiment ko e Jam Record mo liggoto ɗum woni Kadi Bobo min addi mo hande ɗo Saare Louba pour mo waɗe découvrir yimɓeɓe ganna bo te Youssou Pullo kala sow mo nanɗon actuellement moni liggo ko Jam Record mo liggoto ɗum donc koye studio am ɗo mo liggoto ɗum vraiment ɗum ɗi ɓuuri kam ɗo addude vraiment e nder Gambia ɗum noon min jarima no fewi Big Bara. jarama merci beaucoup. se jam tan kay tana irani hono woni inde nde min ko Ousmane Dollar Kolda wiite Ousmane Dollar momin nanta o oy ko woni Ousmane Dollar o Cissé hono jiiruɗa programme Ousmane Dollar programme o bon mi nani ɓenin kalato micro to mino suusi komi gorko mino tami kaales par ce que mi hulani bandi mi hulani laamu par ce que ko gonga gondumi mi fenata bon mino jogani yimɓeɓe ko laaɓi kala koɓe nanno mino haala e nder Sénégal ko ɗum mbaɗamni par ce que min komi dalila leñol mino darani leñol hoko woni leñol ko yimɓe ɓaleɓe goni leñol hana pullo oɗo ko ceɗɗo oɗo ko balanto non ko neɗɗo ɓalejo woni leñol mino darani leñol am ngol ɗum taki kala ɗo noddami heesi yiide mi arat mi huɓɓa oto am o mi ara aɗa pari han ko wiite dollar ko aɗa pari ɗum mino pari mino woodi te ɗinin mboodi dollar ji ko jiɗɗon e dollar fof ɗinin woodi awa anndo woodi ɗum ko ɗum mbiyeten dollar mino woodi ɗum mbiyeten euro ɗum mbiyeten pawlo kalaji monduɗi fof mino tami mbiyonno balde rendo min simi haali fenande ala timmi min woni Ousmane Dollar goto e mondu he ɗum no Ousmane comme no mbimami ni ko mbimami han miɗen kumpa hoɗum Ousmane Dollar han moftani ngo hiiro saabu iwdema to giwɗa ha ɗo mbiɗa andi o nataka a yiyat ko moftanmi hiiro ngo te kala daroyɗo sen moɗon o anda e jiidi face à face kala daroyɗo sen moɗon o anda hana local Ousmane Dollar jiɗɗon ko min Ousmane Dollar goto jakorɗo e nder Fuladu jiɗɗon ko min tan goto kala gorko e nder Fuladu kala jiiduɗon hana gorko to hareto gorko banggal dokkal jeddo ɗuman kala na ara hana bujjoy hana butsappo hana temedere fuɗɗi temedɗiɗi ha to dollar ha pawlo min wawi komi mbarodi Fuladu TV anda miɗo tami programme mo pommi wadde kadi noon caggal Allah e nelaɗo muɗum o Kolda Fuladu TV arat si Allah fu lamɗo o jaaɓi ala ɗiɗi ala tahi ala nayyi ko ni foti yow ko taxi mbalo amerlo dimbo daga wala ɗum noon mi salmini Fuladu TV minen kadi tawre ɗo hiiro mawgo inchallah en jaade mun ha yesso en ɓuura e keɓa ko ɓuuri labde inchallah voilà andi mi yo on kaɓo he jinne ɗantako voilà nandude e bamum ɓuuri nandude dumo bamum hitande guluuje ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɗo Saare Louba ñalande nde yettima ɗum woni oɗo jemma molanaɗo moole taweteɗo e nder jemmaji mawɗi e nder Pulago ɗum noon mi wii kala pullaɗo barke gonɗo mbimi e mbimami mi balle mi salmini e mo gandiranta mi meeɗa ñawdu e babam komi ñamɗuɗo e baba am ɗum noon mi wii taw noon tan on e jaam ya on koɗɗe jaam e ko ni woni ballal ko ni woni yidde ko ni woni mo gandiranta aɗo darani woni ɗo wonani ɗo woni to woni ngel mi ɗon tuwa ɗum noon en puɗɗanni hiiro ngo jaaden ɗum bisimillahi kumniroɗen ɗum alhamdulillahi rabbil alamini mbiɗen tan Youssou Pullo ko pullo boɗejo mo gandiranta jeeyaɗo Saare Louba mantorɗo Saare Louba jeyɗo Saare Louba jeynuɗo Saare Louba Youssou Pullo ko gorko boɗejo mo gandiranta yiiɗi darde muɗum hoddiri darde muɗum ɗum noon mbiyen tan si en mantoratni hande han e nder musique meɗen he ma mbiyen tan e nder ɓoggi meɗen ɗi gandiranta hande ene maɗa e nder Pulagu e mantoro Allah jetten Youssou Pullo sabuna e mbawa wiide ene nantini koye nanoɓe pulle han e nanoɗo ɓe gandiranta ko ɗemgal meɗen han Youssou Pullo ko haltanin ko Pular labɗo jermbo halta
te depuis mo fuɗɗe jaliya muɗum o ariya hande ɗo yontiro eɗo woni ɗo a metta hettade som makko e kiɓɓoɗa kala ko mbo wattanin yaadi e jamanu o yaadi ko gandanta enen fulɓeɓe ko jiɗɗen ko Youssou Pullo am to dow gonda yo Allah waɗanma yidde e yiɗanede yo Allah towno jaliya ma o to dow ya won ɗum ɗo ɗum ko Allah fiɓi e ɗum e maɗa ya wona yidde maɗa wonta ko Allah yiɗi ɗum e maɗa ya kala ko gandanta ɗum ɗon ɗum retiranma ɓawo ya Allah hamma ɗum Youssou Pullo si tawi noon ko lawol ma bongol wonanoyta maɗo yeeso Youssou Pullo ngoɗo ngo hiro ya ɗum no haadiranma ɗo ɗo tawiran ko moƴƴere Fuladu o ko moƴƴere endam ko watta Fuladu o yaara yeeso ko ɗum ɗo ɗum jiɗɗen ko ɗum Allah ɓuri yidde e ko yiiɗi ko fof tawa e ko yinnaɓe ɓe ya Allah towno wara ɗo Youssou Pullo wallahi a woni to dow fansi jiɗi en keɓta wano Youssou Pullo jalijo nonka hay keɓɗen han mo tawere e jiiɗaɓe he mi yima to dow gonɗa ya e gartano ɗum ɗo wala en continue hiiro ngo kono noon e jejita yettude nene meɗen e baba meɗen sabu nanta a yi enen ɗo dari han enen kala ɗo belɗe han ko du'a nene jaabi du'a baba jaabi nene amen to jeeyatanin to e miɗo du'anoma yo Allah accuma ha ɓooya juuta ɗo gonɗa ɗo te ɗum noon en puɗɗanni hiiro ngo DJ Sunu hokkam inɗe jaliɓe ɓe puɗɗen hiiro ngo Fuladu TV on calminama tigi tigi c'est la première fois ko mbatten ni rencontre ici à Sare Louba et en tant que diofisas bege on calminama voilà jalijo mo gittoni hebde o ko ɗum woni King Kaza you are highly welcome bisimilla maɗo stage ɗo King Kaza kala ɗo mbawɗa wonde e woni ɗo ñoɗiɗana ko ɗo nariɗa King Kaza min alama yiide ɗo nder Kaza artiste tarmi son salminima taski baalo a salminama tigi anne ko wayɗo arde tarmi son salminima si mi tumat est ce que on puɗɗi weltade tawo yimɓe ɗo mi nana addi kam ɗego mi son addi kam ɗo addi kam ɗego mi son addi kam ɗo yesade noon tigi Fuladu TV machallah on noon calminama DJ Baj balɗo rendu machallah onon fof on calminama ɗo si mi lima rek mi tumat mi hulda mi ƴeƴƴatako komi ƴeƴƴatako min mi hulda ko Allah kam lewanira jamiraɗo kam timi en ɗo mi sendi ɓariɗo tiiɗi Allahu ɓarimi Allahu omiso groupe jamanu ɗum sami ɗum dimme mi solle are mi son jamle ɗon tumbo
safar timmi moyi koni rek Allah kala ko wadi ko ma wona Allah hoddirno vraiment Allah si gayni rek gasat mais toujours yo weydu rek so ko nanta artiste wada ko yimbe wona happara be serta be to kanta be yennondira wala be wada malli dum nabaade musique fuladu ko fuladu moden tosan matten R&B dum ko Amerique woni musique class ko Amerique woni ene ko fuladu gabato den den mangal tarato den mi nyaagi mama onon jalibe kala jalijo ardo do neddo si Allah nabi dio ha Allah sertindini on jabe gomdino ganno ko Allah wattindi on Allah ittindi on o musique ko kare mon rabidi dum di rabidi adna di rabidi sa so si Allah wattindi on nange ko Allah wattindi on nyaade kala Allah sertindi on yo weyi hande ala burni weydude be certi olo arima daliyo nere bako mais pas nata studio yoba kalis mada gulu joy seva pierre la big mada ara wada arisama hapara ta ko yennugol min ko mi DJ kala jalijo yenno way musima ko billahi wala tabi mi tegatamo min jajefu way dos ko be di mata o promote hande si mission boy adno andani mo ko mine fori wala adno adnabo parce que sa yey pera min mi ara e galle jalano mi tega artiste jattorodo min mottadu so yo weydu ko dum mi yaagino odo jallibe so mi weltima watti gidi mission boy a holliri jikke vraiment Mashallah Yusuf Pullo ɗiɗin mission boy ɗiɗin machallah to dongon ɗon hoore gaño moɗo ya ballere no yaɓɓu ɗum mi yaran tan kawral ngol baɗɗo ngal yo Allah waɗa ko kawral mawɗo yo inchallah ko ɗum min jinno ko ɗum min tawno ko ɗum min ɗamino e moɗon machallah monsieur goga dongonɗa tappuɗo jarama ok assalamu aleykum
luba mine salmina buyona seeɗa jam hiiri moɗon kala ɓiɗɗo pullo gonɗo ɗo mi salmini on buyona so pullo mine salminama sababu maɗa addi men ɗo min giwi depuis Sénégal ha Gambie mi salmini on buyona seeɗa jam hiiri moɗon DJ en mbawi yaade na
Dakar World Live e Fuladu TV ɓe ganduɗa golle maɓɓe ɗi laaɓi ɓe gollira ko ganduɗa ɗi laaɓi eɓe ko kamɓe seeta événement ji mawɗi ko ɗon e Fuladu TV o ɓettanama tijaɗake ɓe taskimalo ko addari ɗo hande yeeso am vraiment min ɓoyima nande min ɓoyima yiide hande ça fait l'occasion nde Sare Louba e saabu Allah e nenaɗo mum e oɗo artiste men mawɗo ko o woni Youssou Pullo ganduɗa mo daruɗon Pulago hande ko ɗum saabi ɗo Sare Louba o ganduɗa on keeɓi koɗo mawɗo ko ɗum woni taskimalo so taskimalo ankubata ko ante oɗo ɗum walla yoni photo de yoni e ɓoy ɓanande taskimalo memmini Fuladu memmini yes mo memmini adna pi ko woni taskimalo hande bonɗo yeeso am ɗo taskimalo ɗini DJ Sunum ɗinin taskimalo mbimi ko matta e nder TikTok to ko a tewot onayi dalasiji ɗi ɗara yallah ko e darja mbiye amin voilà hande taskimalo ɗin ɗo e miyama ko mbaɗannoɗa ko ay jango kajirar ɗi woni DJ ji fuɗi mayde taskimalo mima ko mbatta ko hoga tewi ɗum ndeysaan mo jagile dalasiji ɗi mo jagile a salminama micro ɗi yeeso maɗa ɗo yoyo ko taxi mbalo amerlo dimbo daga voilà ɗum noon mi wiino Youssou Pullo dimaɗoma pottunene mum mi ara mi ari Pullo bisimilla Banana
Mako be calminama no fewi en calmini Fuladu TV be Medina Yoro Fula o calminama beltanama no fewi en calmini Yusuf Pullo kanko e groupe makko kala artiste gardo do men calmini dum o biyama Boumaro Bumba be ko jokken golle kelle moddo dew bade kelle moddo dew kelle ne sar luba mi salmini kala ko ari do ko bari e ko takki mi salmini odo gido am big bara from Kolda di soñji beldi nanto ndi miɗo waɗa koɗo studio makko ɗo wisiben mbaɗa mo kelle gayen mbaɗe kelle mo dew kadi boyo a weltanama bakson be baba aɗo gandi hakkude amin wona hande ndesan jali sandugo mbaɗa mo kelle nde bakson baba ndesan mi salminima aspullo taxi ngalo o wonno kam promise o arat ndesan hewɓe mbino mbo arta kono machallah a weltanama mi ala jobdima taxi ngalo Ousmane Dollar hoto fansiji makko ɗo mbaɗe kelle mo dew Diamond Gal Sare Louba hado be gani nesan balde kunga ga bantan ko fatanabe onon fofon calminama Biram Sow mo woni honorable Biram Sow from Yamina West député Adama Barrow madame Bokelle badi kelle mo do o yimina do full delegation under Sare Louba ki Yusufullo Njangida maliku ada be calminama kala ko ari do sibiyo mi lim tan juma tanko faranabe Sare Musa nabe DJ Sunut min gala njobdi modon ndesan bele kelle mo dew jare jemma gaen DJ Bacci wona bandi ne ndesan bele kelle mo dew kono palami runde ndesan wata mo hawji Allah hawjani
Okay. Jangan DJ. Kata bahau di Allah hujani. Jadi na foni desa. Jadi na Muhammad Dem. Kata yimbe Muhammad Dem de esare nyobenade. Kambe tala na nder runde do asare ngay ansa ko fof. Bade kelmu do. Bade kelmu
wallahi kallane Bakson Baba. Before anything, kallane Hajja Ndesan. Hajja, Haisha Ullani Ndesan. Jam Allah yawane badame mo kelle ga en bari kelle moto dow. Haisha Ullani gido. Weltano hore ma hande ko borom nibbe rata illo barodi bari kelle moto dow. Kallane Bakson Baba please. Parce que ko gido meden ko gido pundu meden do ha jammugel. Bakson bade kelle moto kallane Bakson please. Kelle moto dow. Jonon sister Hajja. Yawno seeda ndesan. Wata mo hawdi Allah hawjani do hande Baksoni addi sonji gesi tal ala ko wonmata ala ko jugata oncle Thomas mi ala jobdima min son filadol mi ala jobdima gido sunu a haalido haala ka gandiranta masha Allah to ko gonga kalda min son min baddani min conkidani min kabani to ko netto janganido meccal makko ngal wonido amin do duubi tati wallahi min son yahat si Allah jabi inshallah te yo Allah wadɗum ya barke kun fa yakunu min son ko giɗam respect mo okki kanmo yala jodde muɗum dow rek si Allah jabi ane mane jama o sister Hajja how far please can we get to know sister Hajja how far please manager how far can we get to know walla Baksonara okay kala nemo bade kele mo do Assalamualaikum warahmatullahi harga bato Assalamualaikum warahmatullahi Muslims. Tamina salmina kala jodiɗo ɗo e kala mbo joɗaki ɗo kala jinnoɗo ar te gandaranta ta ko wodi ko takis ko kala gonɗo ɗo yombo wonani ɗo te kala pannoɗo preparation for coming here and then ɗum waɗani possible for a reason ya Allah miɗo ñaago festival garo yata ɗum tardinma ya barke Allah tamiɗo sammina foof mi accani hay goto Yusuf Pullo ko guiɗel dendiragel amen ta ko min Hajja Adama Dem known as Baby Aisha kodiragal moɗon miñiragal moɗon dendiragal moɗon Damna salmina giɗoɓe am ɓe fof ñeƴƴita giɗoɓe am Sara ñebbe ɓe mbaɗono Lamini Balde Abdoulaye Balde Aljuma Balde e nene amba gandaranta mi wawa ɗum yobde ɗum woni Ada Diallo non as Kumba Okay, it's good. Thank you. It's good. About Yusuf Pullo for the wonderful song he made for us, and that we will never forget it in our life. Yeah, the letter is as say we are from Fonyi Fast. Our address is First Java Village. Letter will find you well. I am writing to express my deepest thanks and appreciation for the wonderful song you sang for my brother and his family. Your voice and words
and the emotion you put into it truly touches our hearts. It means so much to us that you took your time and effort to create this, to create something so special. Music has a powerful way of bringing people together. And your song did extremely that. It brings joy and peace and a strong sense of love to our family. My brother and his entire family were very moved by your kindness. You reminded us how important it is to support. Sembala kele sura belti tahu. Aro Adam. No, minanani sare lubana be. Hola sare lubana be ngoni. Hola sare lubana be ngoni. Tije be mala mala dam kes minana be. Tije be mala dam minana be. Sare lubana bare kele minana on. Aro. Tije ales minje. Bare kele mo minana sura belti.
Giving up on me, my God, tell me what I want. Giving up on me, hero, tell me what I want. The pay perché non aminemon. Muinin mingan to me, buram me ohala. Solomon body, but the failure model. Don't my line of Pongule Bernard. Not in the end of case, you know, Chema tell that. The piano of Pataro, me pumpity.
VIP boy, and then
Masala yimɓe nden silla sare luuba e libaran yeso pullo ara e calmini bigbar mi yejitanima tawa mbiɗo yimano ɓawa ɗo mi tawima isigo taxi mbalo e aspuro ɓe weltima no fewi masallah yiide kamɓe hande aspuro e taski mbalo e usumani dollar masallah hay min tigui janggo mbiɗo wawi wide ko usumani dollar ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko sa holliri hoorema to vidéo ji to sa ari woni ga nder hiiroga kollira golle ma on jibballe ɓiɗɗo gorko masallah kala defaniɗo bakson baba immi jungo mbiyen masallah sali en sare gay ansada hawa enen yiwanta masallah beltanama jarga sare gay ansada kala ngo mi hettina ɗo masallah ko jemma wona kono kala ko immi sare gay ansada Life to you and the victory is always yours. Yes, it's possible. Konon gandu hakkunde aɓe ñaabinanaɓe wona hande lisan ñaamina wes honorable Biram Sow ko délégation makko wonɗo ɗeɗo gaye maɓɓe the government baɗi mude dow kellale ñaminanaɓe please mbaɗe kelle mude dow assalamu mi salmini sare luuba debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini jooma sare almame o mi salmini ko hawri goɗo fof hande minenne ko minen goni délégation mo ganduɗa hoorema ko on immi ñamina ko honorable Biram JS to immini min pour min gara min tawe ko makko nangano father of the night kono ko keɓɗo lawol ko jaltuɗo leydi ndi hande o 12 jemma o immi so o wino min gara min tawe ɗo min jottanowo ɗo min gaddana o teddugal ngal o okki min ngal mbomin ɗo okki 10,000 dalasi o wi min gadda min gokka Yusuf Pullo yimɓe muɗum ɓe o wi titi waɗani Yusuf Pullo complet mo yiɗi complet o waɗe ɗo percente min gadda o ɗo holle ɗo Yusuf Pullo ko makko on jogita o gara kono Allah waɗi o wawani tawe min percent leɓo ɗo ko min woni ciyaman ñamina West Mamadou Diallo e o mo sana Sow ko sehelam o wiɗi Diawo ko sehel Biram JS Sow e Jana Sow jiya toon ɗo sare ko makko mobilise aɓe minen ɗo regional campaign manager meɗen woni Samba Guissé mo jiya to ñamina ko minen garde délégation o ko minen honorable ko minen liggotta e makko sengo politique NPP ko ɗum wanno feere o wi ko minen o wawta immin pour min gara min jottano ɗo wassalam jot Demba adat ma complet ɗo o waɗe percenté ñamina ɓe sow jaɓanima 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 ndeysaan on ndi teddugal ngal ɓe mbaɗi ngal kellaneɓe please mbaɗe kelle mon so tan so ɗon belti ndeysaan ko ɗum waɗi neɗɗo ɗaɓɓu yimɓe kala ɗo mbawɗa wonde sa heeɓi yimɓe a heeɓi fof because since mi fuɗɗi music ko min e maɓɓe ha hande ɓe kam mbaɗa support hitan fof ɓe ƴettat kam ɓe tawa idiɓe yobde 20,000 concert
hitande min fuɗɗi music mi ala jobdi mon ɗanaɓe Yuspullo ala jobdi mon te ɓawo moɗon ha faw inchallah i teddungal ngal ya Allah yoɓon Allah accida en ha ɓooya juuta ya barke Allah mi weltima mbi on honorable Yuspullo weltima toujours mbiɗo ɓawo moɗum no mbiyammi ni tan mi ala jobdi mon on gari kam ya kote jaam mi weltima kaddu weltare DJ Malicounda keto no ɗon walla DJ hoto kundanaɓe goni ndesan hoto Malikundanaɓe Bala Moussa en est ce que ɓe ɗo DJ Bac DJ woɓɓe kadi ɗo gara ɗo ala ko jiɗon voilà machallah ñaminanaɓe min jii teddugal ngal yo Allah yoɓ jikke de yo Allah yoɓ teddugal ngal ya won ko ɗum ɗon ɗum Allah foti e moɗon laamu ngu NPP National People Party ya won kala ko arta ko ya enen mbawi hebde leydi ndi e mi weltima boy wona seeɗa ya won ɗum ɗo ɗum minen joɓa onon ɗum duuɓi e neɗɗo ko wawi waɗande Youssou Pullo yo famɗu kala neɗɗo ko wawi waɗande o pullo boɗejo mo gaddiranta mo daroɗani mairie e nder Bulunda famɗu sabu ne neɗɗo hande ko awi ko fuɗanta ɗum minen koko awani ko Youssou Pullo awi ko ɗum fuɗani mo hande te neɗɗo noon kala no wayi waade ko yimɓeɓe mawnuɗa han ko yimɓeɓe garda ɗo han ko yimɓeɓe a arani han ko yimɓeɓe ko ɗum wiide yo e jikke ɗe ɓuuri jawdi ndi neɗɗo kay no wayi waade ko yimɓeɓe te ñaminannaɓe wallahi min paandori onon min jetti onon kala ɗo yettu e teddungal ɗo woni machallah to ɗon gonɗon ñaminannaɓe yo Allah wat ko ɗaɓɓoton nin ko e nder leydi he ya Allah waw onon ɗum hokkude vraiment min beltani uma onon keewal e peewal ya min joɓoy onon ñaminannaɓe ko taari ñamina ko tarti ñamina jali amen o min jejita ɗum toon ɗum woni mbarodi ñanina ɗum noon mbiya on tan juuɗe mon ɗo e to ɗow Supullo ko gorko ko DJ keso o kala ko yooɗi koma haali DJ Bacci aɗa ɗano ɗon si yawti joni DJ Snow mbiɗa falama nder ɗo ha joni gartana en e mode of the night nguen golle makko kanko nen yes DJ memi ya voilà kono no e no Yuspullo haali ni andi neɗɗo so waɗi jikke ko jikke hollirte bon hande min beltanima ɗum woni honorable Biram Sow waɗi golle 10,000 yommandi wawno hijude dula goɗɗo mo annima wokkili Yuspullo min beltimama yallah lonti e ha joni e jaɗat mode of the night ɗum woni May Bande Kombo Jambour May Bande so tawi May Bande ɗin ɗo walla mo imidi ɗin ɗo o mbiyama bisimilla moɗon ɗo naale ɗo May Bande Kombo Jambour on beltanama diriyankoɓe VIP diriyankoɓe VIP par mo kama micro ha jadi ɗon akono waddima aɗa lewga aɗa heeɗa goga bakson assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ko minen ñaminanaɓe ari ɗo hande ko teddungal men andi Youssou Pullo nangi minen teddungal e hoolare jono men ari men yettina teddungal ngal e hoolare nde ko May Bande system nagga mother of the night but unfortunately o wawata arde joni ko minen nela minen Ramatullahi Hussein Aminata Ibou Mamadou everybody is invited so joni ko ɗum e wiyowen so joni ko ɗum o wiyowen addan ɗum oɗo complet oɗo wutte leppi ɗo he o waado ɗo 9,000 so Yuspullo jarama teddungal ko nanguɗa men ko nene everybody is welcome and everybody is happy for you jadi jawaban desan wallahi me ala jikki boɗon Yuspullo jinelade mama bisa wallahi Yuspullo weltima mi ala jobdi mo
ɗum woni Nena Ammayi. Pullo wili mi yiɗi yodi vraiment ko joni pulago en yiɗi ɗon le pays yaade dalasiji muɗum ni vraiment ko ni woni yidde so mbaɗi jikke yo Allah acci jikke hakkude moɗon Youssou Pullo beltanama tigui ɓiɓɓe fulɓe ko ni so mbaɗi ni rek leñolngol yahat so leñol vraiment min beltimama tigui tigui ɗum woni so joni o joguino haala seeɗa komo yewtanno ɗum taski mbalo so aɗo heeɗa a yama bisimilla ma so joni mo kelle seeɗa Amerlo Dimbo Daga
wala ɗum noon min gari Sare Louba de min gari Sare Louba taxi balo immima depuis Dakar kaye Aspullo jontaɗo forom suudu en ɗam e la diva nene mi ari wadde soutenir frère am Youssou Pullo min gandodiri ko rowane witedi min kawri ko beele gara mboy kam ƴetten picco min ƴetti picco mo ƴetti nomba wattu nodda kaw kam taxi mina yiɗi neɗɗo ala ko ɓuuri mina yiɗima neɗɗo si abboto si a yirni ɗum kaales si yiɗirima kaales mi ɗi gas fof accam si yiɗirima ɓernde nde ha maya voilà ɗum noon Youssou Pullo mi winoma mi taxi mi arat min mi meeɗa min kala ganduɗo andidimi min ko mi tan dongo daaraji lomde tous les plateformes voilà ɗum noon mi wonami nafiki e wonami neɗɗo o yiɗaro yiɗaga wonami caga kono toujours neɗɗo biɗo yiɗima tinima wattu wattu noddama e ɗon ko buy bimbo mi iwat Dakar to giwam mi yo mi ara ha mi yetto depuis 4 heures 4 minutes minen he oto ha 22 heures Sénégal walla voilà ɗum noon Youssou Pullo mi ko kalama mi taxi mbalo merlo Dimbo Daga e kamo o he jinne ɗanta ko ayi voilà si ko ɗaniɗo hoyɗata mo ɗanaki hoyɗata voilà e ɗum addi an ɗo nanguɗon hay si waɗaki a nanguɗon waɗoy to min de puɗɗumi surkude neneji Fuladuɗi ɗo yimɓeɓe mbiyo o sokete 3 minutes ɗo mbo sokete kono han wona taxi mbalo tan ƴattoto ni nder Fuladu walla kono ko taxi mbalo tan darto photo de ɓette ticcano komi artiste ni walla waɗa gonga awa kala ko batta si a ñembaka hen tan ɗi huuɗa wala barke ayi min taxi wiya mi suusa yaade e ɗe dente ni mi warte walla mi yuwere laɓi mi wonami woduru laɓinatata kam ayide voilà deuxièmement min ɗo mi yiɗi yaade foof mi yahat wona poste police wona poste gendarmerie min jogui pelentiji 13 pelenti kono wona ɓeɗo ɓe cokata kam Fuladuɗo ɗum ko contrat mi signi ɗum nomi foti ɗo ni e ɓurɓe kam dole tan gonɗo kono si gagna mi yi kam ana hetta ko laɓa ɗum ko parana wala ko juuti we ko moppara ɗum Youssou Pullo nangu ɗo nanguɗa ɗo wati ɗaltuɗon kala mo jiiɗa ko ni fuɗɗori rowani a fotano ni hikka a foti ni e mi aminamo mi arat min mi fenanta neɗɗo voilà mi ari mi waɗima soutenir mi weltima teddugol ngal yimɓe ma ɓe jiddi kam e yidde nde jiɗɗa kam nde wona dijeji ɗi saare nde beruɓe kemmi yiidude ɓe voilà nene ar min ardi Aspullo jontaɗo ko neɗɗo am tigui kala ganduɗo men min makko mi andida avant de ndongo ko Aspullo mi iɗodiri ande neɗɗo haala tan haal gonga Aspullo mi iɗodiri anodirde he ndongo voilà ɗum noon toujours e gagnoma koye ɓawma tan ayi min mi surkat ɗo neneji ha mi ngoɗa hay buubu tawata kam hen min komi ngoɗan mi acca to mi yiɗi yo mi yaaha mi ala sécurité luusoɗo hay bakawol mi ala yi hay bakawol awa ko juuti foffe ko moppata ɗum ha ɗum Fuladu anda ɗum e Gambi anda ɗum Guinée Bissau anda ɗum yiɓɓe kamɓe mi ala jobbi mumen yiɓɓe kamɓe min mi ala jobbi mumen billahi wallahi on kettani si ha ñanon nalande wiye taxi soka wonade ɓeɗo ɓe mi yiyani mi sokata ko noon koñ ɗo koñ eyyi pelentiji am 13 mino awliɗe suudanɗo cukaɗe ɗe pijitaɗe eyyi e tonelo wiyoɓe taxi añɓe ƴattoro walla ɗe wiraya taxi hettade bo walla ni heni o ɓuuri rewɓe babaji mumen ɓe daare o wire nene wer wiyoɓe kam noon ɓe babaji mumen ɗi o debbo ɓuuri weydude awa wondude e Allah ɓuuri wondude e taga toujours ko a waɗannina Youssou wari laaro baston baba ɓuurima welde soñji gagnanamo an ɓuuri welde soñji baston baba gagnanamo kañ ɓuurnima yimɓe gagnanamo han ndongo heeɓi yimɓe taxi heeɓi yimɓe walla wona pi ndongo andidi kam han mi wanede mi heeɓi yimɓe mi acca ndongo
mi woɓɓe ɗi gari ɗo sabu am woɓɓe ɗi gari ɗo sabu ma walla wana voilà awa neɗɗo ɓerde ma nde laɓɓinde tan ni nden laaɓi ɗum ɓuri jalan eyyi ko wiyete ma ko wati tawi he ma kala ko biyeɗa kono ko batta ko waɗi ɗum ana wiye ɗum anani nangu ɗum kala gañoma surka inna mon inchallahu rabbi wiyanomi arta wiyanomi arta Sare Louba taxi suusa ar Sare Louba taxi ala sécurité non sécurité eyyi min kala ko mi yiɗi mi waɗat min ko Sénégal mi woni Afrique mi woni siko Europe mi jonɗo wiye taxi mbalo si arti Europe o sokkete si arti Europe o fiyete si arti Europe o hirtete walla o fellete ɗum ko kecce tan min seul influenceur woni Afrique waɗa ko yiɗi ñaama maaro waalo eyyi nangu ha tiiɗa añɓe maɓe billahi lazi billahi wa rabbul kayo e turka innaji maɓɓe ɗi mii noon eyyi voilà mbiɗen jogui concert Kudam Mayo min mi ara o concert as pullo min ko o mi yadanno o woni patron am o mi amananno jemma e ñalawma anduɓe ɗum ganditami si wawa wonde taxi minen min murima he piiw min ɓooyi arde jonde min keeɓi duuɓi seeɗa o woni patron am min ɓoydi minen gara Kudam Mayo le 20 inchallahu kawren Kudam Mayo pousen Kudam Mayo ɓoɓɓe Kudam Mayo taxi bala laara hulta yaade inchallahu rabbi eyyi min komi gorko pele mi wona ɓiɗɗo fattude ok DJ jonnon ha joni eɗen jaada Moda of the night par ce que joni ɓe moodi ɓe palama yaade kella taxi mbalo pensi please bare kelle mon tan may golle mon mi weltima no feewi bro ya on jotto e jam bispulla weltima no feewi ndeysaan abarka Ousmane Dollar a weltanama jonnon eɗen jaada broda of the night oto yimɓe Cissé balɗe men goni oto kerowal naɓe ndeysaan Sola Yero Aigre kerowal Demba naɓe onon falami ɗo ndeysaan
Ya assalamu alaikum dental ko do ko fo misal men yo. Goto fo inde modum e yettode modum. Délégation ji Cissé Balde Kerewan Demba Gondo. Menen Cissé emmini bilirande ma ñaabina fo e andi. Gambia fo e andi Sénégal fo e andi boyete Souleymane Balde Yerege. Kanko yuspullo ko laabi cer woni hakkude mumen. Goto wota hawju Allah hojani. Hakkunde amen yuspullo kala ko Allah hoddiri hakkunde amen ko ɗum wonata hay goto wawa ɗum ittude mbine yusupullo ɗi duuɓi fof men ɓoydi kala programme yusupullo mo jaami yimɓeɓe fof manti ko mbawmi wadde ko e dental yusupullo koko wawete filloyede awa hantiti men gari e nder programme yusupullo nder Saare Louba minen yimɓe Cissé Balde inchallahu on jiya gollamen labɓe cer yusupullo miɗo yiɗi tuma fof pilɗa cuuni Cissé Balde jaha ha ɗo mbiɗa ɗo Cissé ko baba maɓɓe sa wiɗi ha weta misiɗo wota yawtuɗo di
seeda de ko mami nana dande because ngari ki kay do hay aduna fo yiba Fuladu TV di ndara o dande heddi sine weli wala nde welani dum non nde wela di adde bo sa di molu dande. Assalamu alaikum. DJ warwadude. Assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe mi salmini kala ko ari ngo hiro sabundema Yusuf Pullo hitan fo mbo woyi hebde festival kono hikka wono festival hikka ala annano Yusuf Pullo min mbawa ɗum yedde ko Allah rek wawi ɗum yobde so minen ma duwano ya Allah ɓoyri golle ɗe yeeso Allah ɓoyra jikke ɗe hakkude ma e yimɓe ɓe ya barke Allah no neɗɗo ɗo a wallude goɗɗo ko musidɗo ma on jiɗanta so Yusuf min mbawa ɗum yobde ko Allah rek o wawi ɗum yobde so min jetti Allah min jettima an Yusuf. Thank you so much. Yusuf Pullo vraiment mi andi oɗo